production de Della TV. Ayimo de salmi mawɗum Maria mbaɗɗa mawɗum ni jam tan an kay namro o kay mawni kay mawni tan miijo men joni caggal nenam joni wurani somi addimo gallamen ɗo min dañata hen caɗele o ko ceeri mbeɗɗani ala hakkude makko gorgolam aɗani gorgolam yiɗa kam so gogoma yiɗama kam gogoma suusa wiidemo dande kanko o ɓiya momo jooƴi mo jooƴi o wawi wonde hen o mande kadi enen wonno enen fulɓe kadi yimɓe hewɓe gacce sukaɓe men e mawɓe men foof kaalaji ayi kaalaji tan de kadi mbiɗa yiiɗimo ayi aɗa yiɗimo de yiiɗimo kay ala ko noon sa yi tan a yiiɗa mamam heccan jamiromo haalanam o wi wonde o wi nenam toujours haalanno hakkude moɗon kadi o wi nenam mbino o jagganimo ɗo ko gonga kanko de wonɗo won ma ar galle kaala goggama affaire ko hattam ñamde ko mi arat galle ha balɗe seeɗa tan mami arto ene woɗɗiti seeɗa tan wonde min joni ko barɗomi ko barɗoma hay hanki sukaɓe o noddi o wi kam feeɓe gara ñaama mbimi sooɗo jagga junggam o wi kam an yaade loyo yahan ɗum mi hootiki waɗami tardude gaynam waɗami tardude gaynam o ara galle o wasa yiidemi kadi somi ari kono fiyami so Allah jaaɓi mi wooti nani a fatta bottaki ala moƴƴi somi tardi garan somi ari kadi ko noon fattan o noona kam desuɗo ɗeɗɗen ndeysan ko noon mi wooti yeyi nani nani ndeysan maɗa yi ko orde woni ƴamaɗo ma hon sa yeehi a muñat debbo jewto e suudu mum gati oɗo min e yumma min ɓooydi wona hande hano mayri jolliri hen ni ha hande o accani Allah waɗi ko yette Allah ne seedi guemmorimi joni ko yaade galle ma Allah ko moƴƴo ka joom wuuro kono kadi ka garme min noon mataw no gowɗen ni wiide neɗɗo e niidi mum kono Allah e aadi mum neɗɗo e peeje mum Allah e koddiroje mum min Allah sakki yam ko umaram goto Allah kadi waɗi no wayni ko boofo o dumno foof ceppanmi koye beele mo dañ joom suudu guila nene makko yeeni debbo ala e galle he deelam Allah waɗi kanko yonti dewgal hande noon jinnomi ko dañe debbo ɗo gommi ɗo hay sonno woni doole ngala Allah ne woodi seydi de wonayam kono Aissata Diaw ɗo e duuɗe Aissata Diaw mi anda saɗa andi banggue jiidigal makko e yummum suufa wono wayi umaram ko gotum e taniraɓe tan jiiɗi baba goto joni noon jinmi ko jahanama to Aissata Diaw mbiyana kam Aissata Diaw yo tinno ala mo jaformi aduna sona kanko ɓii ko debbo mum mbiyata Ayda o daɓɓani ɓalejo hewani ni ko jimomi kono mboɗo yonama jinmi o rokkami Ayda mi rokka mana umaram
suura Umar suurami sabu machallah hoolare no mawne ma an galle jaɓɓannomi Allah waɗi en kawri yande hawre tellaɓe sa dañi hande walla janggo jahanam toon joni noon ko heddi ko jungo ma inchallah seydi de Sissoko weltima eyyi weltima no fewi jaram wonno ka neɗɗo ka moƴƴo jaram ko an moƴƴi e neɗɗo ala ko jogui fof ko Allah jogui wallahi ala kadi ko ronki wallahi fof ko Allah wallahi ɗo mbiɗa ɗo wonno waya hebbata waya ko Allah nan dow gon neɗɗo ne jogo ha heewa ɗiɗi waɗa dewgal ronka gon Allah wati hendude hen nafiga walla ka seyɗani kaccinta ɗum koye hoore ma min a yettinta koko an wani koko annene yurmo oɗo piggal jamma e ñalawma annene aɗa wawi ittu hane piggal jamma e ñalawma wi ɗum ɗo joni natti waw ɗum ɗo mimi natti muji ɗum mi nene o minen jiiɗi baaba anani yummo ko maayi yummo ko alaɗo maayi anani joni a waɗan ɗum ɗo ɗum ko man o minen jiiɗi baaba go a he sukkunum a yitan daritama nde yitan daritama mbimi sa sukkunum Anani. soɓaɗa haara heɗo anani yitan daritama nde heɗo yitan gayni haalanma mbimi soɓaɗa haara heɗo kadi cukkuɗa hunuhuma ho min somi fi o ho ɓiyam mbeɗa foti fiide ɗum miɗen firtaham ngal no piggal firtam a firtaham an ngal gonɗuɗa ho mina firtaham ngal antumani mina firtaham taw noon yenna ko liggiɗomo walla ko golluɗomo hay batta waɗani hoore mum walla mi hay fiɗaɗo batta ha waɗani maje baba bonna hay batta waɗani wona rewa seedunagal naga ɗo de naywata Yeeso yiɗi. ane wiye ko alkaydi o noon so Allah jaaɓi no marmi yummokku ni ɗon newnomo gogo dulu ko ni wara kala ndokam ko ko yam alle ma deƴƴu Ablaye